weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heblo fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to dabiya to kobbilo to ndulumaji to dunga to boyinaji to kanel to hunare to jaaba liduɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno aliou thiama to wuuro soogi kabruji men eɗen ngal pular e gardini kabruji men ma en kaale leydi mauritanie kaalen e ngollol lawol taw ko lawol ɓurgol serde baɗetengol e leydi mauritanie ma en kaal kadi e uddugol société ji kewɗi taw ko ciggodinoji ndelam kuɓam to leydi sénégal ma en kaale nguɗo bateau wiyetego conseil de sécurité jooɗigu tigui e nder dakar ma en kaal kadi e ustare oɗo biteɗo sérigne mama ceerno aliou dem cankiɗo e nder leydi sénégal to leydi mali ma en kaale oɗo tana musso badɗo e nder ngoɗo wuuro wiyetego kabala to leydi maroc ma en kaale weltare oɗo biteɗo roi mohammed VI caggal kay kippu leydi makko wadde ko heeɓi ko wiyete qualification mum e kuberi fandi to jolom jabberi ma naw en ha to leydi ma jolom jabberi ma naw en ha to afghanistan to yemen to leydi iran ha to dowlaji denduɗe amérique bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni jañoɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe sowta he musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba kabaruji men e ɗemgal pular ñande mobare 14 lewru jolal hitande ujunnaji 2 e 17 ko addi kabaruji men hono musidɗo men sehil men biyeteɗo Chérifa Amadou Mo Thilon on andina bandiraɓe en tintina bandiraɓe sehilaɓe tawateɓe e nder leydi Gabon wonde omo tawde kanko serigne tawateɓe e nder leydi Gabon wonde ñalawma janggo omo foti tigui ummade e nder ngoɗo wuuro wiyetego Libreville Gabon o yaha tigui e jillu makko e nokku en wuuro wiyetego o yemma o yetto kadi e ngoɗo wuuro wiyetego Betam noon omo tintina dendagal bandiraɓe julɓe e dendagal bandiraɓe julɓe tawateɓe tigui e nder leydi Gabon e jillu makko kay waɗamini wadde ko adi kay komo arta ñande nogas e 5 lewru jolal gonnen ndu e nder ngoɗo wiyete wuuro wiyetego Libreville Gabon koto leydi Mauritanie no mbiruɗen gardini kabaruji meɗen e subaka hande o ndeɗo fedde taw ko fedde wiyetede union européenne fedde wiyetede union européen jooɗima tigui e subaka hande o e batu e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott e nder wuuro wiyetego Nouakchott ɓe kollirini tigui e nden kamɓe fedde union européen nde wonde kay maɓe ummano ko jokkidde ngol lawol taw ko lawol ummingol Nouakchott faade nder ngoɗo wuuro wiyetego Rosso lawol Nouakchott Rosso noon mbiyen jokkidde ngol lawol ɓe kolliri tigui koppereje pewnete ngol lawol tawa kadi ko lawol baɗanogol goudron ene fewnite koppereje ɗe ene qime ha 44.5 million taw ko xaalis euro noon hollirama noon ko ngol lawol wonata lawol ɓurgol serde ɓurgol hewde xaalis tawa kadi ko lawol pewnetegol e nder leydi Mauritanie lawol ngol noon walla projet o noon hokka ɗum tigui ko oɗo société taw ko société biteɗo Sozia Satom noon tawa kadi ko société français naɓe kanko société o noon omo golloto tigui e société goɗɗo biyeteɗo Vinci mbiyen noon ko kamɓe tigui keeɓi fattange wawde hebde kay on chantier caggal noon société ji kewɗi goɗɗi ƴamino kono ko kamɓe Allah rokki fattange wawde hebde siftinde bandiraɓe kadi e ngol lawol tuggal ma kay Nouakchott ha yetti to wiyete Bombari fodde kene qime 96 kilométre ɗum noon fewnanoma goudron mum fewnirtanoma ɗin 96 kilométre noon fewnirtanoma tawa kadi ko lebbi nogas e jeeɗiɗi ngol lawol fewnirtano lebbi nogas e jeeɗiɗi kay fodde kene qime 96 kilométre mbiyen lawol ngol noon ene qime tigui ngol lawol pewnitengol taw ko lawol Nouakchott Rosso e oɗo saaha e ngol qime kala kilométre ene qime ha 162 million taw ko xaalis uguya noon mbiyen lawol noon taw kadi ko lawol umminogol Nouakchott faade Nouadhibou ngol lawol noon fewn taw kadi ngol meeɗa waɗede goudron ngol noon e saaha nde fewnete nde qima kala kilométre fewnirno ko 47 million lawol gongol kadi goudron goɗɗo taw ko lawol bitegol lawol bitegol Kermesser ngol noon fewnirno tigui kala kilométre fewnirto jarno ko 142 million uguya ngol kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe génie militaire ko kañumen tiɓi kemno on marché mbiyen hollirde bandiraɓe tan wonde ngol lawol Nouakchott Rosso pewnitengol e oɗo saaha tawa kadi wona pewnitengol ko kañum tigui wonata lawol tawa kadi ko lawol ngol ɓurgol tidde e nder leydi ɓurgol serde e nder leydi Mauritanie lawol hakkude Nouakchott e Nouadhibou noon ene qime hakkude Nouakchott e Rosso ene qime tigui 205 kilométre woni 205 kilométre ko lawol kadi kewgol accident ji sahaji foof kadi ɗiɗo ɓelɗeɗo mbiyen oɗo saaha foof seppoji ne mbaɗa noon taw ko joom werlaji en ne mbaɗatno seppoji beele kay ngol lawol ene fewnite
koto leydi Mauritanie kettoɗen ha joni hono no mbirude en gardini kabaruji men compagnie ji kewɗi tawa kadi ko société ji ciggotoɗi pétrole walla ndeelam kuɓɓam e nder leydi Mauritanie ɗin société noon oɗo saaha foof ɗi goni tigui koye uddude kay yaltude ha laaɓa e leydi Mauritanie caggal noon yiide teskadeɓe kay wonde golle mabɓe e leydi he natti tigui waɗande ɓe gartama natti waɗande ɓe gartama noon ko sahaji ɓennude ko oɗo société biyeteɗo tulow uwal noon e société goɗɗo biyeteɗo Esterding ko ɗin udduno tigui ha laaɓi guila kay mbiyen e darorɗe lewru gonɗen ndu mbiyen e oɗo saaha joni kadi ko oɗo société taw ko société mbalasinaɓe biyeteɗo Petronas ko on société tigui woni habɓude kurkaraji mum gam yidde kay uddude ɓe kolliri noon on société noon gollotono tigui koye nokku walla mbiyen e guesa pétrole taw kadi ko nokku tawateɗo e wuuro wiyetego Singiti e diwan Singiti noon en tawi 6.5 kilométre hakkude mum e wuuro Nouakchott ɓe kolliri noon e oɗo ɓe kolliri noon koye lewru décembre he ɓe jahata tigui ha laaɓa ɓe udda société o walla ɓe goppa société o hollirama noon e saaha kay moɓe ciifodiranno e leydi Mauritanie ɓe ciifodirno noon ko kala ñalawma eɓe cigga 75 ujunere woni 75 000 barigal par ñalawma foof eɓe ciggotono 75 ujunere barigal nden kadi coggu pétrole on e moƴƴi no fewi e oɗo saaha noon coggu pétrole koko yani kadi ɓe wawa siggade ko ɓuuri 60 ujunere barigal ñalawma ɗum foof e wade noon ɓe kolliri kadi laamu ngu ene fawe mabɓe kadi laamu ngu ene fawe mabɓe kadi taxe uji kewɗi ɗum noon soɓe mbaɗi ɗum noon ɓe tawata ko haydara koɓe golloto ko haydara ala koɓe keɓata hen ko ɗum saabi e oɗo saaha ɓe kollirtin ko la budde ɓe jalta société ɓe goppa ɗum ha laaɓa siftinde bandiraɓe kadi société ji nayyi ndeelam kuɓɓam ene tawe tigui e nder leydi Mauritanie oɗo woni société biyeteɗo British Petroleum e société goɗɗo biyeteɗo Total e société biyeteɗo Petronas e société goɗɗo biyeteɗo Cosmos Énergie ko ɗiɗo société ji nayyi tawateɗi e nder leydi Mauritanie tawa kadi ko société ji ciggotoɗi pétrole ha joni ko leydi Mauritanie kalaten keddoten kaale noon e koninkoɓe e leydi Mauritanie halfinaɓe tigui ndenka e kisal leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe e ballal kay parquet général mo Ayoune ɓe pawi juuɗe mabɓe kay e sagata gorko goto e nder diwan Ayoune tawe tigui e hoddel Charki ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e sagata gorko goto tawa kadi ko jeeyannoɗo ɗeɗo poɗɗe ɗaynede e koɗo huuɗo ɗayno ko omo jeeya noon e yimɓe ɓurɓe garɗude tawa kadi walla yimɓe ɓurɓe wonde yimɓe mawɓe taw ko yeeyaɓe kono huuɗo bonko eɗen poɗɗe ɗaynoje ɓe nanguimo noon ɓe nanguidimo kadi komo jogui 15 kilos taw ko oɗo chanvre indien woni huuɗo bonko simme bonko ko wiyete ko chanvre indien ɓe nanguimo noon caggal ko adi koɓe nanggamo noon taw ɓe tuufimomo laabi kewɗi kanko noon o heewi tigui wadde ya garta hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ene teska noon kala nde o yeehi hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ɗaccon haqqe ene teska noon kala nde o yeehi leydi Mali ma woni kay o yeehi ko yeeyoyde walla yeehi ko somoyade huuɗo bonko ko mbiyen noon ko neɗɗo yiɗatinde e mum fof hoto jaɓɓo e mum ko ɗum saabi noon kanko ñalawma hanki o walla ñalawma hande o fawama junggo makko tigui o fawama junggo noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego Tam Cheket noon e tawe tigui e nder Ayoune nder diwan Ayoune mbiyen noon ko ballal noon ɓeɗo parquet général mo Ayoune tawa kadi oɗo procureur général biyeteɗo Ahmed Bamba Wul Mahmoud kañum hoore mum ene daari hen dardetinde ha o mbawi fawde makko juuɗe mbiyen noon koninkoɓe kadi kolliri e ɗiɗo lebbi sappo ɓennuɗi e nder on diwan ɓe nangui kene wona 100 kilo taw ko oɗo simme bonɗo biyeteɗo chanvre indien ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e oɗo ambassadeur dowlaji ɗin amri joɗaniɗo ambassadeur amri joɗaniɗum tigui leydi Mauritanie kanko noon ñalo biyeteɗo Ilari Landiri noon o joddima e ñalawma hanki o e oɗo biyeteɗo Hassan Wul Mohammed noon ko kañum ardi fedde lundiyankoɓe e nder leydi Mauritanie ɓe joddima e ñalawma hanki o noon e wuuro Nouakchott ɓe jooɗi noon koye saaha tigui mo oɗo ambassadeur saaha kay mo gayni golle makko mo yalta leydi Mauritanie ha laaɓa koto ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e oɗo biyeteɗo Wul Khaydir noon ko binnoɗo windande mum bonde ñinoɗo kay ñalaɗo men jaam e kisal yo woni mum caggal ɗum noon mbiyen ɗi duuɓi fof ko nangganoɗo e nder ngoɗo wuuro Nouadhibou guila o woppita noon e aljuma ɓennuɗo o woppirnoma tigui guila nden noon mbiyen ko seppoji musɗi goni tigui e nder leydi Mauritanie seppoji noon yimɓe namdinoɓe kay yo ware guila nden noon faade joni yimɓe hewɓe donki an ganda to heedi jayndeji kewɗi walla jayndeji kolleri wonde tigui oɗo Wul Khaydir omo tawe tigui e nder leydi Sénégal taw kay ko toon o moltoyi ko adi komo daña leydi jaɓɓotondimo kono noon jayde wiyetede TV5 holliri tigui o ala tigui e leydi Sénégal o mona e nder leydi Mauritanie
caggal nde o ummi Nouadhibou adda tigi e Nouakchott koye Nouakchott wuro Nouakchott woni kono e oɗo saaha koye nder galleji gendarmerie he koye nder galle hen goto o moftira hen noon ko guila yimɓe mbardema walla guila yimɓe ganjama ko wiyete mesure de sécurité ha joni e nder ndimmaji ko debbo goto taw kadi ko debbo jontaɗo o yaltini tigui natal makko e nder hello Facebook noon kanko debbo o wi noon ko debbo o resaka omo yiiɗi hande oɗo saaha omo yiiɗi ƴamowomo jiɗɗo mo foof noon yo ar ƴamamo ƴamal makko noon sarɗi o tan ko addude hoore oɗo biteɗo Wul Khaytira kala barɗo Wul Khaytira addi hoore mum ɗum tigui woni tangui o humdene e makko mbiyen ɗum noon ɓayinati koye hello Facebook ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon oɗo boñ taw ko banque biteɗo banque mondial holliri tigui e ñalawma hande o wonde kay ene wallita leydi Mauritanie walla guila ñalawma hanki ene wallita leydi Mauritanie kene qime 160 million taw ko halis dollar ngal ballal noon arata ko nder duuɓi tati ɗaccon haqqe e nder duuɓi tati maɓe balli leydi Mauritanie 160 million taw ko halis dollar mbiyen noon ballal ngal noon fuddoto tigui koye lewru décembre darotoɗo ɗo so Allah jaaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddotoɗen ha joni koto leydi Mauritanie keddotoɗen walla mbiyen so ummima leydi Mauritanie payan to leydi Sénégal noon mbiyen batu taw ko batu pattam le miñi waɗi tigui e ñalawma hanki o e nder guila balle ɗiɗi e nder leydi Dakar e nder leydi Sénégal noon e diwan biyeteɗo Diamniadio taw kadi koye nokku inniraɗo taw ko nokku biyeteɗo salle de conférence mo Abdou Diouf on paami tigui ko Abdou Diouf mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal ko kañum tigui Macky Sall innirno on nokku mbiyen e ñalawma balle ɗiɗi noon ɓe jooɗima hen tigui ɓe mbaɗi hen batu taw ko batu wiyeten ko conseil de sécurité noon koko fati en nden e kisal leyɗele Afrique mbiyen hooreɓe hewɓe gaari caggal noon taw gaddugol oɗo biteɗo Macky Sall noon ne ƴetti konngol uddidde kay batu ngu o erima dendagal ardiɓe leyɗele Afrique nde ɓe toppito kay koninkoɓe leyɗele ɗe koninkoɓe ɓe keble heblo moƴƴo dokke tigui matériel uji timmuɗi kaɓirɗe kimmuɗe tawa kay leydi foof ene wawa jogade kisal e nden ka leydi mum o holliri so tawi leydi foof hebli koninko mum keblugal moƴƴal koninkoɓe ɓe dokkama kadi matériel timmuɗo e gansanga leydi foof so addi koninkoɓe seeɗa ɓe ndendini kala opération moɓe jiiɗi wadde e nder Afrique maɓe mbaɗa ɗum ha feewa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen noon no mbiruɗen kabruji men e ustugol oɗo biteɗo Serigne Mame Thierno Alioune Deme ko khalifa mo Tijani tawateɗo galle Demdemɓe e ngoɗo wuuro wiyeten ko Kassaville noon en tawe tigui e nder diwan walla mbiyen e nder commune Kaolack e mbiyen noon koye ñalawma hande talata hande o e 14 lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi 11 ko ñalawma hande o tigui o hoote joom makko noon ko sanga subaka nde ɓe mbaɗata la jiif ko nden tigui taw ko goto e galle biyeteɗo Serigne Ousmane Deme ko kañum tigui ɓayini e radio wiyetengo Alfayda ko kañum tigui ɓayini kabaru wonde kay o hooti e joom makko ko ñalawma hande o sanga 11h o wirna tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Ndiaye Touba noon ko wuuro ngo bammakko sosno taw ko bammakko biyeteɗo Serigne Ahmad Tijani Deme mbiyen noon dow inde heblo sukaɓe Afrique e dow hebla weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e dow équipe kabaruji dow inde Abdoulahi Sarr e Ceerno Habou Diallo en neldi kabaruji faade dendagal umma islamia leydi Sénégal ha tengti e galle Demdemɓe ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ngoɗo wuuro wiyetengo Touba ñande aljuma ɓennuɗo koninkoɓe leydi Sénégal ɓe hinde gendarmerie tawa kadi ko joguiɓe nden ka e kisal laabi ɓe pawi juuɗe mabɓe tigui e camion ngaji ɗiɗi ene carsi ha heewi ɗiɗo médicament ji taw ko médicament ji ɗi moƴƴani ɗin médicament ji noon pano tigui nder ngoɗo wuuro wiyetengo Touba médicament ji ɗi noon ene qime tigui coggu mumen ha 1 milliard 35 million halis CFA mbiyen caggal noon de gendarmerie dartini otoji ɗi ko nden tigui sofreɓe ɗiɗo doguinate soyde ha oɗo saaha jiitaka neɗɗo noon gondunoɗo ɗin médicament ji taw ko wiyete convoyeur o noon ɓe pawe mum juuɗe ne tawe e juuɗe laamu joom marchandise o walla mbiyen patron o omo tawe tigui e oɗo saaha hono no holliri jayne nde omo tawe tigui e nder ngoɗo wuuro Touba caggal noon sérigne o omo suuɗi caggal mum walla omo molti caggal muɗum ha joni koto leydi Sénégal paaɗen mbiyen altine hanki o 13 jolal hollirama tigui walla jayde witede ustat holliri tigui wonde laamu leydi Sénégal suuɓima tigui sarɗiyankoɓe nayo sarɗiyeji nayo noon toppitoɓe tigui ko fati alhaali Khalifa Sall maire mo Dakar cogonoɗo kay mbiyen guila ñande 7 lewru mars hitande gonɗen nde kanko Khalifa Sall noon o tumano tigui mo muñari hewdi kay e ñamde dirtinde halis laamu mbiyen noon ko ɓeɗo woni suɓaɓe yo toppito alhaali makko ko fati kay ɓortude wuttita ko wutti teddugal
biyeteɗo immunité parlementaire ko ɓeɗo noon hono oɗo biyeteɗo maître hono oɗo biyeteɗo Aymerou Guengue e oɗo biyeteɗo maître Madigue Niang e biyeteɗo Awa Gueye e biyeteɗo Saydou Diouf ko ɓeɗo nayo toɗɗa tigui taw hen tato jeeyati koye landa laamu goto ko lundiyanke ko kamɓe tobɗa kay dobbitto ko fate ittude immunité parlementaire oɗo biyeteɗo Khalifa Sall noon caggal nde o soka ko nden tigui yimɓe landa makko cuɓimo yo won sarɗiyanke caggal noon wornade on wutto sarɗiyanke o wawa ñawede so wona wutto sarɗiyanke ngal walla mbiyen immunité parlementaire o iwa e makko ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen mbiyen noon caggal nde kippu leydi Sénégal waɗi tigui heeɓi qualification mum e couperi windere noon Macky Sall holliri hen weltare mum no fewi gam hollirde weltare makko kanko sa Macky Sall noon o jabbima tigui ɓen tigui taw ko ɓeɗo wiyeteɓe Lion de Sénégal o jabbimaɓe tigui nder galle lamorgo he o jooju moƴƴe mabɓe tigui mone mabɓe fof o rokki ɗum million ngaji nogas CFA mone mabɓe fof kadi o rokki ɗum terrain mbiyen ɗum noon gam yidde hollirde weltare makko kay koto leydi Mali paaden hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men ñande aljuma jeenayi ñande alkamisa jeenayi jolal e nder leydi Mali e nder ngoɗo wuuro wiyetego nder ngoɗo wuuro wiyeten Karbala mbiyen ko nder sagata goto taw ko étudiant tigui caggal nde o ummi étudiant mbiyen noon caggal nde o ummi e nder université omo fayi galle makko omo wiyata noon Abdoulaye Guindé mbiyen ko nden tigui omo joole Jakarta makko ko nden tigui camion goto taw camion ben dimɗowo ceenal camion o noon doga doglu ɓurtuno ko ɗon camion tigui ferimo camion ferimo ko ɗon tigui o maayi kanko sirpla ɗon tigui o maayi kanko oɗo biyete kanko oɗo étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Guengue ha joni sen ummima leydi ha joni mbiyen ko ñande ha joni sen ummima toon sen ummima leydi Mali pay tan koto leydi Maroc noon mbiyen roi Mohammed VI ko kañum tigui woni gardiɗo leydi Maroc o holliɗo noon weltare makko fewne weltare makko mawde kay caggal nde kippu makko gagni tigui walla heeɓi tikke mum yaade couperi windere kanko noon ɓeɗo wiyeteɓe Lion de l'Atlas kamɓe tigui goni inde équipe national mo leydi Maroc mbiyen roi Mohammed VI holliri hen weltare mum no fewi o rokki mone mabɓe foof capanɗe jeegom kamɓe joureɓe mone mabɓe foof o rokki ɗum capanɗe jeegom million halis CFA halis kene guime capanɗe jeegom million CFA o holliri kadi kanko holli weltare makko hono oɗo biteɗo Hervé Renard taw ko gonɗo entraîneur kippu o noon ene yoɓetano capantati e jeegom million kene guime capantati e jeegom million CFA o hollirama noon ma wattu hebde kala lewru capannayyi e jeetati million halis CFA kanko Hervé Renard noon e ñalawma hande o wonti tigui entraîneur ɗiɗaɓo e nder Afrique ɓurɗo wawde yoɓede caggal kay oɗo entraîneur biteɗo Marc Wilmotte ɗon ko Belge kanko jogui équipe mo leydi Côte d'Ivoire o noon kala lewru ne tama capanɗe 5 million taw ko halis CFA koto Congo Brazzaville paaden kalɗen e hoorejo leydi ndi hono oɗo biteɗo Denis Sassou Nguesso gam yiddemo kay jaam e kisal yo artu leydi he o woppiti tigui yimɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe e ndeɗo fedde wiyetene Pasteur Ntumi noon ene jogui fedde taw ko ɓeɗo wiyeteɓe Ninja caggal noon mbiyande sumgoji mbaɗi holliri tigui wonde ko Sassou Nguesso ko kañum tigui gagni ɗin sumgoji nden noon ko nden tigui ɓe mbanno janggu mabɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Brazzaville e nder wuuro Brazzaville hewɓe mabɓe noon nanganoma e ñalawma hande o Denis Sassou Nguesso woppitiɓe noon beele jaam e kisal ne arta mbiyen noon guila nden noon Pasteur Ntumi e yimɓe mum ɓeɗo wiyeteɓe Ninja koko ndegui tigui ene cuuɗoyi nder ladde sukkude e nder oɗo diwan biyeteɗo Pullo saaha foof eɓe jalta ɓe mbaɗa janguji mabɓe e koninkoɓe e leydi ndi saaha foof kadi eɓe mbaɗa janguji mabɓe e ɓeɗo kadi taw ko jambouri en ɓe duppa autoji saaha kadi ɓe bonna lawol train kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi RDC Congo woni République démocratique du Congo mbiyen ko ñalawma hande o woni tigui ñawore taw kadi ko ñawore oɗo nokku ñawore wargoji bannoɗi e oɗo nokku biteɗo Beni e nokku biteɗo Beni ko wargoji muusi on ton kene ɓuura ujunere neɗɗo waranoma toon guila nden noon mbiyen ɗum no wanno ko hitande ujunnaji 2.4 ha hitande ujunnaji 2.5 e ñalawma hande o ko ñalawma tigui woni on tribunal taw kadi tribunal ko koninkoɓe woni tribunal militaire mbiyen ko ɓuuri tengtude e nden ñawor noon ko eradeɓe kay oɗo biteɗo général Mundos noon laamu ngu ne tuumimo kay juuɗe makko moddude ɗin wargoji kanko noon ko jidduɗo ha sori ladde o wi ɗin wargoji kay hayde junggo makko ne laaɓi hen laamu ngu takkirimo hen tan ko beele kay ene wawa nanggudemo walla ne wawa ittudemo e golle makko kabaruji men e Jolam Jaberi ko joni hoto goɗɗe kabaruji
men jolam jabberi mi nawata en koto fudorten ko Afghanistan kaalen noon e oɗo diwan biyeteɗo Kandara e diwan Kandar noon ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe taliban hanki jamma ɓe mbaɗi janguji musɗi fodde nokkuji sappo ɓe mbaɗi hen janguji mabɓe ko famɗi foof ɓe mbaɗi nogas e ɗiɗo policier ɓe mbarmini kadi 15 policier koto Yemen paaɗen mbiyene subaka hande o ko ottande mawgo ottiya e nder ngoɗo wuuro wiyetego Aden ko wuuro ɗiɗaɓo e nder leydi Yemen mbiyen ottango noon sammini kuɓeji ɗi taw kuɓeji towɗe gonnoɗe mbiyen jangu ngu kadi waɗi ko yesso commissariat goto mayɓe e barmuɓe kewi no fewi ma en gartu hen ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade to leydi Iran paaɗen caggal noon mbiyen leydi yarɓande leydi wanno toon hanki e oɗo saaha laamu ngu holliri tigui ɓe gayni limde mayɓe mabɓe e oɗo saaha eɓe jara temedde nayyi e jeeɗiɗo mayɗo fodde ujunnaje jeeɗiɗo neɗɗo kadi ko gañi e nden yarɓande musdi noon kene qime 7,3 e chef de Richter ɓe kolliri kadi fodde temedde ɗiɗo wuuro koko boni ha boni mbiyen noon e dendagal ko ɓuuri hewde noon e ɓen jeeyaɓe kolliri tigui ha e oɗo saaha hay ballal gotal ala ko keeɓi ummade e laamu to dowlaji denduɗo Amérique cakkotoɗen kalnoon ene ngallo jagorgal dowlaji denduɗo Amérique kalfinaɗo ko fate justice hono oɗo biteɗo Jeff Sessions noon ene foti notade hande ñalawma hande o e yesso ɓeɗo saɗi witeɓe chambre de représentants mbiyen koko fati noon e tumede kay leydi Russe juuɗe mum moddude kay e sumgoji bannoɗi e dowlaji denduɗo Amérique sumgoji gaddunoɗe Donald Trump e laamu mbiyen kanko noon biyeteɗo Jeff Sessions o ernoma tigui ñande e lewru juin ɓennuɗo ndu o eranoma noon yesso ɓeɗo wiyeteɓe sénateur uji nden noon nde o daari yesso sénateur uji nde o yeddi tigui ha soori ladde o wi o meeɗa joddade e risnaɓe kadi kippu kay wonnoɓe e ruuma jarribo Donald Trump hay goto e mabɓe kadi meeɗa joddade e laamu leydi Russe ko ɓoyani ko noon oɗo biteɗo George Papadoulos noon ko goto kadi e ɓattiɓe Donald Trump o noon caggal nde police fédéral jodde makko namdimo namde noon nden tigui o ukkiti konngol wonde kay ɓe mbaddino batu e ɓeɗo yimɓe risnaɓe e ngun batu kadi o holliri wonde oɗo biteɗo Jeff Sessions kañum e hoore mum ene tawtorno ngun batu musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongu nden e kabaruji men jolam jaɓeri yo Allah rokku en hirde jaam ñalawma musidɓe men sehil men ceerno men ceerno Abdoulaye Saro kettuki malaki jaam yo Allah rokku en hirde jaam